E goongantaagu goodal lasli ki ngannduɗaa ko Allah e hoore mum, Geno gooto o. So goonga, nde toɓɓere ndiyam nde neɗɗo woni walla tagraa hono maniyu, waawata danndude mo tan e keneeli goofi e aaƴaare e fuunti mahiiɗo e fittaandu mum janfanteeru ndu ko ruttaade e maayo mawngo ngo kaattule mum nganndaaka, ngo yiitotoo hoore makko e nder mum, o yettoyoo e nguurndam caasɗam. Allah, neɗɗo anndat ɗum tuma nde rokki nguurndam hakke mum, fodde mum, haa e aduna mo ngannduɗaa huunde kala ina jogii daliilu mum. Ko ɗo tan woni ɗo anndirta kanko aadee to ummii e ngaanuma e faaɗeende yowitiinde e aadaaji mum. Taraabuya yowitaaki e ɓooraade e miin miinaagu, sabu o meeɗaa sarɗineede, wonaa kadi lelnude jokkondiral e miin miinaagu e goodal lasli. Sabu ngaal jokkondiral meeɗaa nattude woodde, te nattataa woodde haa cey. Kono ko ngam ñifde sikkeeji gonɗi hakkunde ceertugol miin miinaagal e jaati Allah caasoowo o, neɗɗo heɓindoo ɗum e tinɗe e nder cohirɗe mum keblaaɗe. Min majjaani wonde kala ɗanngal faade e nokku majjaaɗo ina naamndii ɗowoowo kumpitiiɗo ɗowirgol mum, ɗowirgol ngol. Alaa ko haali noon ɗanngal feewde to Joomiraaɗo mo senaade woodani o. Ɗiɗi, jettogol njiilaw Allah walla fuɗɗaade yaadu yettinooru e sewnde alliyankoore. Almuudo, caggal nde boyli fiyekuuji mum fof e Allah mo senaade woodani o, e dow tuugaade e ceerno mum, tuma nde gooŋɗini oon, yowitii e mum jowitagol timmungol, hono no ardi e daartol Annabi Muusaa, mo jam e kisal ngoni e mum, hakkunde mum e Zulqarnayni, yo weluye Allah woni mum, ko maccuɗo Allah, jeyaaɗo Allah, simoore 18, aaye 60 haa e 80. Almuudo o, e ñiiɓal mum, e almudaagal mum, e goongantaagu mum, ko ndeen yettoytoo e tolno dowrowo e njiilaw mum, kawrital mum e joomum. Ko e ngool ngeriyol, walla ngool laawol, tuugaade e baɗe e dewe Allah, naafilaaji e wirduuji, ceerno o waɗata almuudo mum e ngeriyol mahingol e diine, tuugaade e daawe deggondirɗe, timminooje alliyankaagal mum, ɗum woni ruttaade e ayaawo, hono jaati mum, gaadanteejo hono lasliijo. Daawe ŋabbirɗe. Daawe ŋabbirɗe feewde Allah waɗi ko tolnooji, tolnooji, ko nii ɗe peccorii. Goo, haal, ko jokkondiral hakkunde tagaaɗo e tagɗo, hay so tawii ngal waɗi ko e sahaa dottaaɗo. Mejal, ko geɗal e waliyaagal. Haal, ko ngonka ka weeɓaani yettaade, wonande ñola guurngel. Heewi arde ko e sifaa wirtungo, feeñra e looɓre. Almuudo o hiimo hiimo kaawisaaji kurla mo, o wona e woyde bojji cam-cam, walla mbelwelto mettungo sifaade jaaloomo. Ɗiɗi, hayra. Almuudo o sikke ina hoɗoo ɗum, sikke mo renndinta e jaati Allah, goongirantaagu Allah, hono no geɗal e nder dental kuuɓtidinngal, tawa ni o wuuraani ɗum, walla o heɓindaaki gonki Allah ndowrowi ki. Tati, jazbu, ko almuudo, so almuudo ummiima e hayra, feeñana mo jazbu. Jazbu noon ko daawal dowrowal ɗanngal feewde e Allah, ngal ɗaɓɓitoowo o ummanii ko heɓindaare huuɓtidinnde tagaaɗo. Nayi, fathu, ko kañum woni tonngol daawe tati gadane ɗe, hono haal, hayra e jazbu. Ko daawal fathu jamminta udditagol almuudo, hono no innde nde jooɗorii e arabeere, fathu, udditaare. Fathu, gaagaa wonde ɗum daawal keɓtingol e kiɓinagol e dolgol, Fatu ina ɓeyda cohirɗe, tinirɗe ɓeydagol ceekngol aada, ngol cohirɗe joyi bani Aadama ɗe meeɗaaka dañeede e mum ko foti. Ɗee tinɗe jaaliiɗe e almuudo ina waawi siforeede seyyiro walla ngonka mbirniindi seyyirankeewa, sirruyankeewa, ka ngannduɗaa ɗaɓɓoowo o ina yeeɓa yeeso Allah hormanteewo ngoo. Maande duttagol makko to Allah, piiltiiɗo huunde fof, kono kadi ko ɗum maale caaygol e leelawal alliyankeewal ngal. Jazbu, hay gooto anndaa nde arata, no ardata, hol sabaabu ñiiɓal makko, kadi ina wayli waylina tuugaade e almuɓɓe no mbaadi. Kono e ko ɓuri heewde e sifaaji, jazbanooɓe heewɓe njogiima haame tuma nde jazbu o iwi e mumen. Ko woni goonga, gila aduna tagaa, gila e fuɗɗoode goodal, alaa tinɗe ndañaa belirɗe noon e bani Aadama. Hol fof ko ɓuri yooɗde e yeeɓde ko ɓuri yooɗde? Ko ɗum waɗi ngal ɗoo daawal naattondiral e ngal woɗɗi yettinde faandaare almuudo o e lappol mum. Ko e maggal fuɗɗorde yaadu e nder lummborde sewnde alliyankoore. Ko ngal ɗoo daawal, walla ngal ɗoo daawal e oo ɗoo sahaa, ko kanko ɓuri tiiɗde, ɓuri horsude hakkunde ɗaɓɓitoowo e joomum. Ko ɗum waɗi pellital ngal e ngal maantini. Ina yamira almuudo nde waasata dottude njiilaw mum Allah e sahaa walla e nokku. Ko ngol laawol gootol tan woni ngol almuudo foti walla waawi rewde ngam yettoo ɗoon e ɗoon e joomum tawa liiltaani ɗum. Jokkaade e laawol almudaagal feewde e Joomiraaɗo e jamaanu men hannde koko hatojinaa, kono haaɗaani ɗoon tan. Ngal ɗoo katojinal walla haaju jogaaɗo heen jooni o, rewɓe men e mawɓe men fotiraano e mumen ndeen noon. So goonga, tuugaade e nguurndam kesam, joljole aduna, cattugol nguurndam e nguura, mawɓe men ndikkondiraano e caaktirɗe kabaruuji caroriiɗe ndaani, yantude, yantandema e boli kabaruuji piiltiiɗi doŋre Baaba Aadama, hono les autoroutes de la communication, mbayli mbonni jikkuuji haa mboni bugu bugu. Tarbinagol ndeen abbitinoo ko e neesu guuraaɗo, heewaani sermelleeji, kadi ina yaawi tuugaade e gondondiral maɓɓe e Allah mo senaade woodani o. Ɗum yaadaano ndeen e gannde kese, hono informatique, internet, e karalle, technologie, ina haani, te ina moƴƴa. Juulɗo guurɗo e ooɗoo yonta mo teemedannde 21ɓiire, nde yooɓotoo fitirla sariya, mbele ina waɗa ɗanngal mum feewde to joomum, keɓindiiɗo huunde fof, ko toon tan woni ɗanngal goongira e goongawal. Nafooje wirduuji ɗi, goo, yaafnaade Allah hono imsinaade, hono wiyde, "Astagfirullah," ñaagunde nde woppaani hay huunde. Ɓuri mum, e nde momta bakkatuuji mawɗi, e nde rokka wune e aduna kam e ɓesngu mbarkinngu, e nde yettina martabaaji toowɗi ummoraade e Allah. Alaa ko haawnii e ko haalaa ɗoo koo. Sabu ɓurɗo moƴƴude e nulaaɓe ina ñaagotonoo Allah no feewi, tee Allah koko yaafii mo, hafranii mo bakkatuuji makko kesi e garooji fof. Ƴeew simoore 48, aaya 42. Jooni noon, oon koɗɗo e waɗde goopi ñande kala e Allah, oone no waɗata ko fadi e imsinaade? Ko noon ne, Annabi Ibraahiima, yo kisal Allah won e mum, ko sehil Allah, ina noddannoo Allah no feewi, ina imsintonoo, ina woywotonoo, maleykaaji njurmii mo e ɗiin bojji. Nii woni Jibriil, yo kisal Allah won e mum, wii mo: "Ee hey ma Annabi Ibraahiima, joome wii ma, mbele a meeɗii yiide ɗo musiɗɗo leepti musiɗɗo mum? Aan ka jiɗaaɗo e nder worɓe." Nii woni Ibraahiima heɓɓitii wii: "Ee Jibriilu, so mi siftorii bakkatuuji am tan, mi yejjittu cehilaagal am e joomam e martabaaji toowɗi ɗi o waɗani mi." So tawii ko hono nii sifa Ibraahiima, alayhi salaam, waano, kanko fof e wonnoode sehil Allah, jooni noon, holno bakkodinoowo mo timminta kadi dewe mum Allah oon ne no waɗata? Hono no Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum wiiri, kala ko fuuni ina jogii ko heefata ɗum. Ɓernde laɓɓinta ɗum e goopi mawɗi ko imsinogol, imsinoroo, astagfirullah. O wiyi kadi, kanko Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum, walla alaa gimsintooɗo, foti woni ko debbo walla gorko, e saanga jamma walla ñalawma, fodde 70 laawol, haa Allah waasa momtande ɗum 700 bakkaat mawɗo. Booraama, gorko walla debbo goofoowo Allah, foti woni ko jamma walla ñalawma, 700 laawol cabobinoowol sekre Allah. Ko hono noon kadi o wiiri, miɗo imsinoroo ɗo Allah wiyde, deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah guurɗo caasɗo. Ko ɗo makko ngimsintoomi, ñaagortoomi yaafuya. E arabeere, ɗum firti ko, astagfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Baɗɗo ɗum laabi joyi, yaafete hay so tawii bakkatuuji mum poti kono bempeƴƴe maayo nii. Ɗum ina weeɓiri Allah mo senaade woodani o. Eɗen ñaagoo mo kanko Allah tedduɗo toowɗo o, nde o hafranta en bakkatuuji men e ɗi denndaangal yiɗɓe men. Konngol. Ko ɗum ɗo woni ko Allah jaŋtanii en e Qur'aan, deftere mum teddunde nde e simoore 71, aaya 13. O wi, mi wiyi, miin Allah, ɗaɓɓitee yaafuya joomon, sabu ko jurmotooɗo, jaafotooɗo. Omo nelda on toɓooli keewɗi barkinɗi. Omo rokka on neemaaji e ɓiɓɓe, o alɗina on. Gooŋɗii Allah. Ɗiɗi, ɓure juulde e Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum. Nulaaɗo Allah wiyi, juulɗo e am ñande aljuma laabi 1000 maayataa so wonaa yii nokku mum to aljanna. To bannge goɗɗo, ina teskaa kadi, ina teskaa heen ɓure garooje ɗo ɗe. Kono juulde e Nulaaɗo Allah sala salam, o wi, ina weltiniree watteede e yiɗɓe Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum. Ina heɓa heedo e kulhuli e ngoƴaaji e o aduna e to laakara. Joomum ina momtanee bakkatuuji mum e laɓɓinde golle. Ina juutnanee nguurndam mum. Ina rokkee wune e ɓeydaari nduumiindi. Ina rokkee timmal e o aduna e to laakara. Juulde nde ende sabobina tefoore ñande hasboore. Ende sabobina weluya yaafuya e hoolaare ummoraade to Allah tedduɗo toowɗo o. Ende sabobina ɗuhaade e les danki Allah. Teddugol moƴƴi e ɓetirgal ñande hasboore. Ende sabobina yarde e weendu Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum. Ende haɗa ɗomka e kulol ɓurtungol ñande hasboore. Ende newna taccugol e leeɓol siraaɗi. Ende yoonna dente. Ende woɗɗina baasal e caɗeele aduna. Ko nde leelawal e nder yanaande en ñande hasboore. Ende newna jiigol Nulaaɗo Allah e pinal. Konngol. Wonande ɓeen sikkitooɓe martaba e ɓure Salaatul Faatihi, wonde ko ɗum dewal Allah hono no dewe Allah goɗɗe ɗe ni, te faayidaaji mum tawetaake e nder dewe Allah keddiiɗe ɗe. Jaaboytee ɗo ko hay dewal Allah gootal farlaaki e Allah e malaykaaji mum. Kono o farliinde kayre juulde e Nulaaɗo nde e hoore makko kanko Allah, e dow kadi denndaangal gooŋɗinɓe. Sikke alaa wonde Allah e malaykaaji mum njuulii e Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum. O wiyi kanko Allah, e hey mon onon gooŋɗinɓe, njuulee e makko, ñaagoɗee mo kisal. Ɗum woni ko e simoore 33 e aaya 56. Ɓe njuula e makko njuulu ngummiingu to Allah mo senaade woodani o, ko yurmeende. Ngu malaykaaji e ngu yimɓe, ko jaŋtaade dowuuji gummoriiɗi e Allah e jaŋtowol Allahumma salli. Tati, tuugaade e ɓure gooŋɗingol gootiɗingol Allah, ɗum ko huunde fattam lamiire, sabu wonde ɗum jokkorde to Allah, mo alaa nanndo, mo alaa denndidiiɗo, mo alaa mo renndi laamu mum. Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum wiyi, "Laa ilaaha illallah, hono deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah." Kadi teeŋtini konngol ngol momtante bakkatuuji mum 4000 mawɗi. Ɗum ko kafraangal Allah mawngal, ngal o heertani leñol Nulaaɗo makko cuɓaaɗo Muhammad. Ko hono noon kadi haa jooni Nulaaɗo wiiri, coktirɗe aljanna ko konngol ceettorgol deweteeɗo alaa so wonaa Allah. Mala tan ko on kimmirɗo jaŋtaade e nguurndam mum ngol konngol. Allah wiyi e Qur'aana, "E hey mon gooŋɗinɓe, innee Allah ko heewi no feewi." Simoore 33, aaye 41. E ooɗo aaye, Allah laɓɓitinii wiyi, "Juulee e makko e puɗal e mutal naange. Ko kanko juulata e mon, kanko e malaykaaji makko, mbele omo itta on e niɓɓere kunuus, o watta on e leerawal, ko joom yurmeende heeriinde wonande gooŋɗinɓe." Tonngol, laawol Tijaniya nawata en ko e nder ngesa leweteeba ndewnoowa e ruttude e lasli mum, ngam huncande ɗum haqiiqa jaati mum, feewde to Allah. Ngol ñifoytu kanngol laawol ngol. Ngol hooñña neɗɗo o e Allah. O wonta dewoowo Allah goongirante gooŋɗuɗo. Ko Allah tan o anndata. O renndidintaa mo e hay huunde, e hay gooto. Allah mo senaade woodani o, yo waɗ en feewɓe, waɗa en kadi yarlaaɓe yaafaaɓe. Damal kesal. Baɗɗiiɗi laawol Tijjaaniya. Baɗɗiiɗi laawol Tijjaaniya ko tati, kanji ngoni laazim, wazifa e asrul juma. Waɗɗiinde heen fof ina jogii ko janngatee e mum. So ina udditee walla ina uddee, uddirɗi e udditirɗi ina mbaawi wonde teeŋtinaaɗi walla jamiraaɗi. Mbinndiin ko janngatee e ko winndetee e laawol ngol, ko nii lelori. Udditirka e firo mum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني نويت بتلاوة هذا الورد تعظيما وإجلالا لك وابتغاء مرضاتك وقصدا لوجهك الكريم مخلصا لك وأجلك وأقول بإمدادك وعونك وحولك وقوتك وبما وهبتني به من إنعامك وتوفيقك مستعينا بك. Firo mum e ɗemngal Pulaar ko: Aan joomam, miɗo mooloɗo ma e seyɗaane diddaaɗo. Aan joomam, miɗo anniyii dursitaade ooɗo wirdu ngam mawngu ma, e ɗaɓɓude weluya ma, e faanditaade fodde e yeeso ma teddungo ngo, haa e laɓɓinde dewal am Allah wonande ma. Sabu ma, miɗo wiya e ɓeydogol ma, aan Allah, ko ɗoftimaami, e ballal ma, e feere ma, e semmbe ma, e ko podanɗaami heen e majjum e moƴƴere, so mi waɗi, e neemaaji ma, e kawraangale ma, e wallinaade mi ma. Faatiha, ƴiyal mum e Qur'aana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Firo Faatiha e Pulaar. Fuɗɗoraade innde Allah joom yurmeende huuɓtidinnde e heeriinde. Jettooɗe ngoodanii Allah, laamɗo aduna o, jurmotooɗo, jaafotooɗo, laamɗo ñalawma njoɓdi o. Ko aan min ndewata, ko aan min ñaagotoo yaafuya. Ɗow min e laawol ma portingol loy, laawol ɓeen ɓe njeɗɗaa neemaaji ma, ngol ɓe a hollaani tikkere ma, e ɓeen ɓe majjataa. Salaatul Faatihi e Arabeere, ko nii lelori. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Firo mum e Pulaar ko, yaa Allah, yaa juule koohoowo amen Muhammad, coktuɗo ko sokinoo, timminɗo doggol annabaaɓe adinooɓe, ballirɗo goonga e dow goonga, ɗow mo feewde e laawol ma pooccingol kanko e koreeji makko, fodde pellital makko e fodde makko mawnde to Allah. Uddirka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Uddirka firo mum e Pulaar ko ni lelori. Ngannde Allah e malaykaaji mum ina njuula e annabiijo mo jam e kisal ngoni e mum. E hey mon gooŋɗinɓe, njuule e makko, kisnon mo e kala kisnugol. Allah yurmiima mo, kanko e koreeji makko hisni ɓe. Senaade woodanii joome joom teddungal, goorondirɗo ko sifetee e mum ko weñi. Kisal yo won e nulaaɓe Allah fof. Jettooɗe ngoodanii Allah jeyɗo binnde. Jawharatul Kamal ko ni lelori e Arabeere. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqatil haidati bi markazil fuhumi wal maani wa nuril akwanil mutakawwinatil adami sahibil haqqi rabbani al barqil asdai bi muzunil arbahil maliyati li kulli muta'arridin min al buhuri wal awani. ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم سرادك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Etoɗen firde Jawhar e Pulaar. Yaa aan Allah, yaa yurmo kisna sewnde yurmeende ma alliyankoore lewñoore no haayre jama gowɗunde e goongirantaagu ma, moomde hakilantaagu e maanaaji mum, pawiiɗi e leelawal winndere, goodngal, goodnowal, leelawal banii Aadama, e dow oon jogiiɗo goonga alliyankeejo, e dow maaje caaktooje toɓooli e keneeli, kebbinooji kala ko yettii ɗumen, ummoraade e maaje mawɗe haa e ngendu kon tokoson. E dow annoore ma fooynunde nde kebbinirɗaa winndere ma, annoore hebbinde kala jookdu e nder jookli. Yaa aan Allah, yaa yurmo kisna sewnde goonga nde ummortoo e mum, feeña maale ngendu kon njuumri goodale alliyankooje e sewnde ɓalliinde gannde feññina laawol ma ɓurngol timmude, ɓurngol feewde. Yaa aan Allah, yaa sar yurmeende ma kisna e dow peeñal goonga garduɗo goonga, e dow ngalu ngu alaa ɗo fuɗɗii tagoore annoore ma, iwnde e ma, ruttittoonde e ma, e nder dingiral annoore nde alaa goobu. Yaa aan Allah, saaktu yurmeende ma e makko, kisnaa mo, kanko e koreeji makko, e njuulu ngu nganndinirtaa min mo. Laazim, waɗetee ko laawol gootol subaka e laawol gootol kikiiɗe caggal takkusaan. Njuɓɓudi laazim ko nii lelori. Udditirka, laawol gootol. Faatiha, laawol gootol. Astagfirullah, laabi 100. Salaatul Faatihi, laabi 100. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, wa salaamun alal mursaliin, walhamdulillahi rabbil aalamiin, laawol gootol. Firo jolirɗe wirdu ɗe. Senaade woodanii Allah jaaliiɗo e kala huunde nde ɓe pewjata, yo jam e kisal ngon e denndaangal nelaaɓe. Jettooɗe ngoodanii Allah jeyɗo binnde. Laa ilaaha illallah, waɗee kadi laabi 100. Firo mum ko Allah gooto haandi e reweede, o alaa denndidiiɗo. Seyyidina Muhammadu Rasulullahi alayhi salamullah, laawol gootol. Firo mum ko hoowo men Muhammad, ko nulaaɗo Allah, yo Allah hisnu mo. Uddugol, laawol gootol. Wazifa, njuɓɓudi mum ko nii lelori. Udditirka, laawol gootol. Fatiha, laawol gootol. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, laabi 30. Salatul Fatihi, laabi 30. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, laawol gootol. La ilaha illallah, laabi 100. Sayyidina Muhammadu Rasulullah, laawol gootol. Jawharatul Kamal, laabi 12. Uddirka, laawol gootol. Payen e asrul juma. Udditirka, laawol gootol. Fatiha, laawol gootol. Astaghfirullah Al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, laabi tati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, laawol gootol. La ilaha illallah, laabi 1600. Sayyidina Muhammadu Rasulullahi alayhi salamullah, laawol gootol. Uddirka, laawol gootol. Duwaaw waɗe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, laawol gootol. Fatiha, laawol gootol. Salatul Fatih, laabi tati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗo hen haaɗi loowdi deftere alɗunde, wuurnde, ñisnde, sukkunde, heewnde ganndal, wiinde tak wallitoore en e laawol daɗal nde ceerno men, Ceerno Cheikhana Cheikh Mouhammad Nouruddin Sall winndi feewde e denndaangal juulɓe, mbattuɗen ɗum e lefol haala e sawto musidɗo mon Ahmada Tijani Sidi Bintou Sharif walla Amadou Tidiane Kane, sen ɗaɓɓiɗiniima to saare men Galoya, ballondiral musidɗo men Oumar Doro Kume, Hammadi Hunaare. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno ko min njiɗno hettinde on e ngol ɗo lefol. So tawii en keɗiima, yo Allah waɗ en naftoriiɓe barke maggol kadi saro e jookli winndere nde fof. Wassalam. Jazakumullah.